Jooni haadi histoire Mali o. Alaa. Wonaa Mali de, ayi, haqqillam no woni, ndeysaan. Ay, wonno ko Mali woni toon ko. Turudududu. Jooni, eey, wonaa mi yiɗaa njaltin Mauritanie, parce que gaynaako capaato e gaynaako pullo o, holko wonno problème o? He, he, addi caɗeele. Njehen ɗon ƴeewen. Njehen ɗon ƴeewen. Njehen ɗon ƴeewen, boy. Saydou. Njehen ɗon ƴeewen. Wonno ko aduna fof huccite meɗen. Mi waawaa salanaade ma ko. Eey, njehen tan, fof ko njehen tan. Parce que هو بعد طيحني تحت الصدراي، قعد على الكرسي حانكني، قبل تراب زيد على الفيمي، ويا قام دني كام كوري جام، دني كام كوري جام. Pullo liɓi kam les lekki, liɓi mi jooɗi e dowre dam ɗeɗɗi mi waɗe hundu kam leydi. Feram boni, laali kene, ya laali kene, ya laali kene, ya laali kene. Ay, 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 ay. Mbiɗa hono capaato wi? E capaato e pullo ko ɓe aynaaɓe. Jooni ɓe mbaddi.